بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب فضل ضعفة المسلمين والفقراء والخاملين. قال الله تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori o juulo e Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O addi dambugal. Nde neɗɗo on ko julɗo, wota o ɗaynitor tun, ɓay himo anndaa, ɓay himo teddi, ɓay himo laami, ɓay himo mari jawdi. Sikka luttuɓen kam ɓe heɓaali ɗum ɗon ɓen, ɓen ɗon kam ko ɓe meere. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i ɗo, o yeeti Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa sallam: "Wasbir, muññi, nafsaka, wonkii maa kin, muññodaa, ma'a alladhina, wondude e ɓen, yad'una rabbahum, ɓe no nodda jeyɗo ɓe, toro jeyɗo ɓe on, bil ghadati, bimbi, wal ashiyyi, e kiikiiɗe, yuriduna, ko ɓe faalaa, hiɓe muuyi, wajhahu, ko yeeso Allah ngon. Wala ta'du aynaka anhum, wota gite maa ɗen yawtu ɓen ɗon, ndaaroya woɓɓe goo." Oo ɗo aaya e abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma, ko sababu nuzuli majje on fayda ko gootu. Allahu subhanahu wa ta'ala yamiri Nelaaɗo on wonde ɓe wonduɓe e makko ɗon, hiɓe rewde Allah bimbi e kiikiiɗe, hiɓe laɓɓinani Allah dewal ngal, yo muñño o wonda e ɓen ɗon. Fii kala attinooɓe arde ɓen nooto kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam e ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e nootiiɓe ɓen, ko miskinɓe Allah e dow daande mum. Ko seeɗa ɓe wonnoo toon alɗuɓe. Ɓen anndi ka Lislaam, fewndo ka fuɗɗoode Lislaam, hari julɓe no lo'i. Ko yimɓe tampuɓe ɓen, ko ɓen atti nootaade, waawaaɓe ɓen, kurketeeɓe ɓen, sonjaaɓe ɓen. Ko waɗi Lislaam ko diina nunɗal. Jooni non ko hombo ɓuri ɗonɗeede nunɗal, faaleede nunɗal? Wonaa ɓe tooñeede ɓen. Wonaa ɓe tooñeede ɓen, ɓen ɓuri faaleede yo nunɗal waɗe. Amma wonɓe tooñude ɓe, ɓen sago mo naafi yo nunɗal yo wowle few. Fii nunɗal wolto ɓe na, on nangi, ɓe memminike kadi. Fuɗɗike, awa, on anndi ɓe koy. Ko ni wayi. Jooni non, tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no faala yimɓe tedduɓe ɓen, koohooɓe ɓen, nananteeɓe ɓen, fewjooɓe ɓen, ha? Ɓe tawata e haqqille no waɗi ɓen ɗon ka ɓe ooñori wo, haray fow ko ɗon woni e yaarude. O faalano yo ɓen ar. Ɗum waɗi o négocie, o noddi, o eti, o eti. Allah wi mo, ɓe wonɓe takko ma, muñño wonda e ɓee ɗo. Tawi diwinɓe, yawtinɓe ɗo gite de, wona e ɗaɓɓorgol haɓɓito sikka teddungal Lislaamu ngal ko e ɓee to woni. Ko ɓee ɓe wonduɗaa ɗo, ko ɗo teddungal Lislaamu ngal, doole Lislaamu ɗen ko ɗo woni. Ɗum ɗo, si tawi Nelaaɗo Allah on tigi tigi o ne'iraama ɗum ɗo, Allah anndinii mo ɗum ɗo, holli wonde enen luttuɓen fuu, wota yawito wonɓe takko maaɗa, tawi ɓee ɗo ko yimɓe Hulooɓe Allah, rewooɓe Allah, ɗoftiiɓe Allah. Ɓee ɗo teddi ka Allah. No annda Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o yiɗiraano yo ɓee to koohooɓe, yo ɓe naatu ka Lislaamu, ɓe ara ɓe tawta mo, wiigol jooni ko sabu jawle maɓɓe ɗen, maa yo ɓe lammin mo, maa yo heɓu teddungal sabu maɓɓe. Ko fii yo Lislaam on heɓu doole. Ko fii Lislaam on yo heɓu doole. Ko neɗɗo e calcul neɗɗo on, ko wonde dolnuɗo si bakkike huunde, tambike nde, nde dolnay. Ɗum na, calcul neɗɗo on ko ɗum. Wonde noon calcul neɗɗo on no yaara e Allah, e muyɗe Allah ɗe no yaara e calcul neɗɗo on, wonde kadi luutondira few. Amma ka maakuuji Nelaaɗo fii ngal dambugal ɗo, o hadis arano ɗo, kanko watti hadisaaji 252, mbi deftere nden fuɗɗa janngeede. An Harisata bni Wahabin radiyallahu anhu qal, ittama e Harisa ibn Wahab, Allah weltano mo, weltano sahaba ɓen fuu. Qala, o maaki, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, mi nani Nelaaɗo Allah on yaqulu no maaka, ala ukhbirukum, e mi humpitata on, ene on accata mi humpita on, bi ahlil jannati, yimɓe aljanna ɓen, ko honno ɓe wa'i, on ɓe naatata aljanna, on accata mi humpita on ɓe, ni ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e naatooɓe aljanna ɓen. Maanaa no ɗon ko monta, ko ɓe wi'i, hii, e yeeto men, meɗen faala ya yeeto men ɗum, humputu men. O maaki, yimɓe aljanna ɓen, kullu da'ifin, ko kala lo'uɗo, muda'afin, lo'inaaɗo. Lo'uɗo, kanko hoore makko mo lo'i. Kadi yimɓe ngara no lo'ini, waɗi mo lo'uɗo. Imo anndi o maraa doole. Yimɓe ɓen no waɗi mo mo maraa doole kadi, no huutora, huuwondira e makko ko huuwondiral mo maraa doole. Kono law aqsama ala Allahi, si o woondiri e hoore Allah, la abarrahu, Allah ɗigginay mo woondoore nden, hara o yanaali e woondoore makko nden. Lo'uɗo, lo'inaaɗo ka yimɓe ɓen, mo hitta fes tedda yimɓe ɓen. Kono mo wakkili rewgol Allah, himo yiɗi Allah, himo ɗofti Allah, himo laɓɓinani Allah. Immoto jemma juula, ñalormaaji goo hino hoori, no wakkili, ño'ata, fenata, haasataako, añata. Oɗo, si o woondi e hoore Allah, o woondi maana Allah waɗay huunde. Allah waɗay huunde nden fii o taw yana e woondoore makko nden. Neɗɗo yiɗaa giɗo mum hersa, yiɗaa giɗo mum tilfo, yiɗaa giɗo mum sanctionné. Jooni noon mo woondi waɗay huunde, woondi fii huunde nde waɗaali ma o waɗaali nde, haray kaffara ƴaaŋii mo. Jooni hay so inni, "Wallahi hannde Allah saaƴinay ndiyan ɗan. Wallahi." Hara o wii ɗum, Allah subhanahu wa taala hoddiray yo ndiyan ɗan saaƴu hannde fii oɗo giɗo makko, wota o yane e woondoore nden. Kono hara o, ka yimɓe, o aray toon yimɓe, ndaaray ka wonon toon moodi, ono ka tawon ɗum anno ɗo, wonire ɗon. Hara ka yimɓe on tigi tedda, kono ka Allah imo teddi. O wi ɓee ɗo, o ɗo, sifa o ɗo, ko yimɓe aljanna ɓen jeyaa. Taban, ko wona e wowleede ɗo ngal dambugal ɗo, hadisaaji ɗi ko wolta kon, ko ɓuri ɗuuɗude kon wona e wowleede. Kono, no woodi lo'uɓe, lo'inaaɓe ka yimɓe ɓen, ɓe tawata ka Allah kadi, Allah faalaaka ɓe few. Waɗi ko bonɓe, ko añanɓe, ko fenooɓe, ko janfotooɓe, waɗooɓe bonkiiji. Ɗum kadi no woodi. Ta sotti sikkuɗo jooni, awa kala lo'uɗo, lo'inaaɗo, haray o naatii ɗo. So tawi on tino feewi dey, hara ko huloowo Allah dey, ko laɓɓinanɗo Allah dey. Joomiraaɓe teddungal e jawle e hittugol e koohoyaagal kadi, wonaaɓe e wi'eede ɓen ɗon kadi, woɓɓe e maɓɓe ko yimɓe yiite, ɗon kadi ko ko ɓuri ɗuuɗude kon. No woodi jogiiɓe ɗum ɗon fow kadi, hara ko yimɓe moƴƴuɓe, yimɓe hulayɓe Allah, ɓe Allah yiɗi kadi. Sabu na si neɗɗo woni kelɗuɗo, nafayɗo ka communauté, ka société, tawa himo ɗofti Allah, mo yiɗi Allah kadi, Allah haray mo wela Allah. Parce que sabu na mo jogii nafoore, ɓuri lowɗo on, e lowɗo feewɗo on, ko nafata kon. Ay to o wi junngo wonngo dow ngon, no ɓuri moƴƴude junngo wongo ley ngo, maanaa jonnowo ngo no ɓuri okkowo ngo. Si hawtugol hadisaaji ɗin, so a ƴettiri senngo wooto tun, a faljay. Ko ɓe ndaara kadi ngoya senngo to, ko honɗum ngon non kadi wi'i. Hawtano hakkunde ɗon. O wi'i, "Alaa ukhbirukum," o accata mi yeeto on, "bi ahli naari," yimɓe yiite ɓen. Ɗo kadi jaabawol ngol, ko ɓe ni, "Hii, meɗen faala yeeto men yimɓe yiite ɓen." Ko homɓe woni ɓen? O maaki yimɓe yiite ɓen, ani ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ka yimɓe yiite, "kullu utullin," ko kala townitiiɗo, tiiɗuɗo townitii, woɗɗiti yimɓe ɓe metti fii, jawwaadin. O jawwaad no yeddondira ko honɗum woni firo muɗum. Woɓɓe inni jawwaad ko mooɓoowo salora. Mooɓay jawle, mooɓa mooɓude, jaɓata okkude few. Kala ka wi'a yo waɗi he men meronki ɗum. Jawwaad, ɓe wi ko jamu'un manu'un. Heewɗo mooɓugol jawle, kono heewɗo jogitagol hara okkata fes. Woɓɓe inni, ko neɗɗo tiiɗuɗo, jogii darnde no tiiɗi haa tawa no manti kadi, so a no yaha, e kaari no yaha. Ɗum ɗo fof ko si tawi on tigi ɗoftaaki Allah. Fii on tigi njanɗi ka ɓanndu, o juuti, o sembi. Si tawi mo ɗofti Allah, ko Allah juutini mo, sembini mo. O mettirta Allah fii mo juuti, mo sembi. Kono si juuti, sembi, mawnintinike, tawi ko tooñugol yimɓe, mo fotti on o utto. Fotti o ko duñeteɗo, he fotti ɗon. Ko sifa ɓen ɗon wona e wowlede ɗo fii muɗum. Oɗo mustakbirin, mawninkinniɗo, towniti. Kala tiiɗuɗo, mettuɗo fii, townitiiɗo, howniiɗo, watti ɗon tawi o ɗoftaaki Allah, oɗo ko yimɓe yiite ɓen jeeya. Muttafaqun alayhi, hadis o no fotta e sellugol muɗum. O wi ɗo al utullu, o firi ɗo, o wi al ghalidu, ko tiiɗuɗo, al jaafi, woɗɗitiiɗo. Jaafi ko mo wela ɓattondirde. Jafwa, ko, yani ko mettuɗo fii mo fayda wiyeten kon hulata hersata. Jaafi ko hulata hersata. Wal jawwaz, jawwaz oɗo bi fathil jiimi, ja on ko yo waɗire masal ngal dow, wa tashdidil waawi, waaw on kadi waɗe sidda, jawwa, wa. Ha? Wa bi dha'i, e dha on kadi, on sakkiti, al mu'jama, toɓɓaɗo, wa huwa ko wiyete oɗo jawwaz, al jamu'u, al manu'u. Eyo. Al jamu'u, hewɗo moɓugol, al manu'u, hewɗo haɗugol. Hewɗo moɓugol, hewɗo moɓugol moƴƴereji, al manu'u, hewɗo haɗugol, salagol, wudda. Wa qila wi'ama, ad-dakhmu al mukhtal. Ad-dakhmu ko tiiɗuɗo, janɗuɗo, al mukhtal, ñaƴƴitotoɗo, mana hollowo townitare ka yaadu muɗum. Al mukhtal fi mishyatihi. Ani, townitiɗo, mawninkinniɗo, yaltintinneɗo mawninkinnare muɗum e nder yaadu mum ɗum. Wa qila wi'ama, al qasiru al batinu. Wi'ama wo ko daɓɓo janɗa reedujo. Ko ɗum ɗo fof na tagudi ndin. Ɗum ɗo fof tagudi ndin, on tigi tagata hoore mum. Kono, no heewi wawɓe ni ɓen, tawa ko ɗi jikkuɗi ɗo, jikkuɗi ɗo kadi ɓe jogii. No heewi yimɓe, jogiiɓe jawle ñaami haa deede mum no jooɗi. Hara no mawni kinni ha, kala mo yii no fanɗuɗo, mo mara, hara no yawiti. Ngel kadi ko aranta ɗo, ngel ari kadi. Kono sina ɗum wona qaida muqtarida wonde jogiiɗo ndin tagudi ɗon fof haray ko ɗum ɗo. Ɓe inni al awsafu tardiya la hukma laha. Sifaaji, ɗi tawata na neɗɗo waɗani ɗi hoore makko. O joma junngo e muɗum, o joma koyngal, ñaawore fawataake hoore majji. Awsafu tardiya. Masalan, wonugol ɓaleejo, wonugol daɓɓo, wonugol kaanuɗo, hein? Wonugol gorko ma wona debbo. Ko ɗum awsaf tardiya, ko neɗɗo waɗani ɗum hoore mum. A maandi tawɗa ko noon Allah moƴƴinirma. Ɗum ɗo ñaawore fawataake e muɗum fes. Goɗɗo Allah lanndataako ma ko fii honɗum wonanɗa ɓaleejo. Ɗum alaa toon, parce que na waɗi hoore ma. Ko fii honɗum wonanɗa debbo, ma wonanɗa gorko. Ko fii honɗum juutanɗa, ko fii honɗum raɓɓiɗanɗa. Ko fii honɗum kaananɗa. Ɗum alaa toon, awsaf tardiya, ɗum ɗon alaa hukmu. Koko neɗɗo waɗanta hoore mum kon hara o suɓi, ko ɗum ɗon tun o nanngitirte so waɗi ko boni. Wiyete ko honɗum wi'anɗa ɗum? Ɓayɗa waawno wowlude hara na ɗum wowluɗa. Ko honɗum huwanɗa ɗum? Ɓayɗa waawno huwude hara na ɗum ɗo. Ko ɗum ɗon tun neɗɗo nanngitirte. Da ɗi sifaaji ɗo fof ko ɓay tun plupart wawɓe ni ɓen haray kadi ko neway. Jani si wi'ama lowɓe ɓen. Na, lowɗo ko ɓura anndede ko, ko ɓuri ɗuɗde ko, so neɗɗo woni lowɗo, mana o gaynata fayda e hunde, ko dongal jama on, haray o hitta fes. Kono noon, si tawi e hoore ɗum kanko himo wakkilitene hakkunde makko e Allah on, haray Allah kan no yiɗi mo. Hay Allah yiɗita goɗɗo fii ko patron tout. Ko si tawi patron yaagal makko ngal himo rewirde ngal Allah, Allah yiɗi mo. Sina ɗum, Allah kan ko mari ko on lella, sakko o wiya goɗɗo lellitan mo. Hadis ɗin mon ɗo, kanko watti 253. Wa an Abil Abbas, ittama e Abul Abbas, Sahal ibn Sa'ad ibn Sa'idi, oɗo sahabajo radiyallahu anhu, sahabaɓe tedduɓe jeyaɓe ta kamɓe Madina. Qala, o maaki, kanko Sahal, o maaki, "Marra rajulun ala nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala li rajulin indahu jalisun." Gorko go rewi takko Nelaaɗo feƴƴi. Tawi Nelaaɗo no jooɗo ɗon e gorko. Nelaaɗo maakani on mo o jooɗodi, "Ma ra'yuka fi hadha?" Ko honɗum yiɗa e oɗo rewɗo feƴƴi ɗo? Fa qala, on ɗon gorko o jaabi Nelaaɗo, o maaki, "Oɗo ko mi andi oɗo, rajulun min ashrafi nnasi." Ko gorko jeyaaɗo e tedduɗo e yimɓe ɓen. Gorko tedduɗo mo yimɓe ɓen teddini. "Hadha, oɗo, wallahi, mi wondiri Allah, hariyun, himo foddi, ka haqiqa, in khataba, si o ƴami ka woɓɓe, an yunka hande o okkete. Wa in shafa, si o jeeji, o torike woɓɓe yo ɓe yaafo, an yushaffa, nde o jaɓante tefoore." En yewtino fi tefoore nden ko fattagol. So o fattanike goɗɗo, ka fattuye makko on jaɓe. Min, awa oɗo de, awa ko menen on haray meɗen tori yo accite, yo libere. O liberté kisan. Goɗɗo rewi feƴƴi tun, Nelaaɗo no tolduno goɗɗo wi ene, ko no yiɗa yo. Nandi mbaadi makko ndin, ma hara o eno andunomo. Imma o andu mo gandal law, ma o ko feeñani mo kon e oya. He, oɗo ko tedduɓe yimɓe ɓen ni. Yen neɗɗo tedduɗo hettiɗo, e hettare heƴata e jiifa. Hettiɗo on a yiyay mo tun anda. Wonde a tawa e batte hettare nde nema Allah on, a tawa no feeñi e makko. No feeñi ka conci, feeñi ka laaɓugol ɓandu, no feeñi ka mbaɗɗateeri, no feeñi ka ko yimɓen, so alti yimɓen fof ko yiyata no hawtoro ɗuman, no a yiyay tun, na he, ɓe kadi ko homɓe ni. A anda ko ɓe woni Alhaji Kaari. Hi, hari mi anda. Mi yiyaali ɓe haa hande. Mi nani inde maɓɓe ko neeɓi. No gasa hara ko noon o andiri. Almuhimu kanko o ñaawi wonde oɗo ko tedduɓe yimɓe ɓen. O wi tedduɗo yimɓe oɗo no, oɗo ka haqiqa o. Tigi tigi o, si o ƴami, o heɓay. Si o wowli ɗoftete, ɗum woni iza shafa yushaffa. Ko ɗum andira yimɓe tedduɓe ɓen, yimɓe kohoɓe ɓen, si ko kamɓe ƴamani hoore maɓɓe, si ko goɗɗo ɓe ƴamani ko ɓiɗɗo maɓɓe, ma ko miñam maɓɓe, ɓe hokkete. Awa, si ɓe tefi, ɓe wi, meɗen jeeji dow hara meɗen tori, ɗum kadi waɗete. On tumati, fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, loɗa Allah on o deƴƴi, o fanki bude, o jaabaki mo hay hunde. Woni ɗon seeɗa, summa marra rajulun akhar, refti gorko go kadi rewi kadi fayin feƴƴi. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maakani o mo toolodi ɗon, o maaki, "Ma ra'yuka fi hada?" Ko honɗum yiɗa kadi o? Honɗum woni feere ma e o? Honɗum yiɗa e o ɗo kadi? Fa qala, on gorko wi, "Ya Rasulallah, ko an yo Nelaaɗo Allah, hada rajulun min fuqara'il muslimina." O ɗo ko gorko jeyaaɗo e miskinɓe e waasuɓe julɓe ɓen, julɗo baaso. Hada, o ɗo kadi hariyun no foddi ka haqiqa makko, tigi tigi makko, in khataba, si o ƴami, Allah yunka, o hokkataake ɓen, on taw jeyɓe ne jogiti. Men feppaali. Haray nanoniraaka ga taw, jooni haray habbitee men. Ko ɗum annda, si o ƴami, o hokkataake. Amuna ko heewi kon, yimɓe ɓen, si mo ari ƴamugo ɓe lanto en, "Hii, ko honɗum o woni e gerde, ko honɗum o gollata?" Ɗum ko Madina o woni, o darnani hoore makko, ka ko e location o woni. O jogii oto, hein? Si tawoyi ɗin no faaleeji feeñuɗi ɗin fof no ɗumani, waɗa tolneeɓe, taw ɗum ɗo, taw nennu ha. Si naa ɗum, o wiigol, "Ah, taw ɓiɗɗo ɗon, ɓiɗɗo mon nani." Anen ɗo mi yiyaade mo, mi yiyaali no ko kelɗi, mi yiyaali ko kelɗi ɓaawo ɗon. Wa in shafa'a, la yushaffa. Si o ɗo jeeji torike fii, hay si ko fii hoore mum, na fii itte sikke si ko goɗɗo go o jeejani, wonde jaɓataake few. O he, men landaaki on ɗum nani, kono ukki hunduko mon e ɗum. Wa in qala, an la yusma. Si o wowli kadi wonde heɗataake fes. E on sonki, e ko ɓe ono kadi ko non e wowlde ɗon. Kadi ko alhaali yimɓe ɓen. Ko ɗum o ɗo o woni e wadde hikaya. Ɓen ko hikayatul haal. Tindina wonde ko ɗum haray ko non haaniri. Anndi ko haani kon wonde e ko woni e wadde kon haray no luutondiri. Wonde kadi hara ko gootum. No woodi ko haani ko wona e waɗeede, ko no woodi ko wona e waɗeede hara na non haaniri. Jooni noon si a landaama, ko honɗum yiɗa e ɗum ɗo, ko ɓe wowla ko woni e waɗde kon. Oyi o ɗo baaso julɓe ɓen, miskiino julɓe ɓen, o wi ka tigi tigi, ka tigi tigi, ɗum woni hariyu, ka tigi tigi. O ɗo so ƴami, karan o okkirte. Si o jeeji, karan jaɓirte. Si o wowli, karan nanirte. Ay, Allah yusma li qawlihi, konngol makko ngol heɗataake, nanataake fes, huutortaake. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki noon, on tumaati o jaabi noon, ɗum fari o jaabaaki. O maaki, "Haada, o ɗo, khayrun, ɓuri moƴƴude, min mil'il ardi, edi leydi ndin tew, misla haada, wano oɗa." O miskiino ɗo, mo siforɗa ni wonde si o ƴami o hokkataake, si o jeeji jaɓataake, si o wowli nanataake huutore, oɗo ko baaso, kono ko o moƴƴo ka Allah himo yiɗa. Oɗo leydi ndin, oɗo gooto makko pet, no ɓuri moƴƴude o to leydi ndin tew, o waɗi o to. Gonga ko tedduɗo e yimɓe ɓen, ko o nananteeɗo, ko o ɗofteteeɗo, kono wona moƴƴo. Wona moƴƴo. Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta e sellugol muɗum. No wiɗen noon, wona wiide ko sabu teddungal ngal. Teddungal ko Allah okkata, ko hunde yamirande kadi yo ɗaɓɓe. Kono ko si tawi on tigi heɓi teddungal ngal, tawi ngal teddungal ɗon ko o yeddingal Allah, o yawitorɓe, o ɓuri ɓen, ko ɗum ɗon woni Allah on, ko ɗum woni haray o heɓay sifa ɗum ɗo, ndi joddi ɗo. Qawluhu, o wi konngol makko ka o wi hariyun, huwa bi fathil ha'i wa kasri ra'i wa tashdidil ya'i. Ha on ko yo masire dow, ra on masire ley, ya on sattine. O wi ay haqiqun, no foddi, ko kañum tigi, no, ko haqiqa on no. Wa qawluhu shafa'a bi fathi al fa'i, yani na shafi'a, no toon shafi'a. Ko ɗum wasi o addi ɗum ɗo, andi Arabu na ko weli fi, ɓay wonde masal no wawi bonde ɗin ɗon fof. Tawi shafi'a ko wojjutugo, yani yeeso ngon ɓen joni, yeeso makko ngon no wujjitanimmi. Ɗon ko shafi'a. Yashfa'u. Oɗo shafa'a, ɗi ko shafa'a, ko jeejugol goɗɗo, yaafene lammo, yaafe mo yandi. Ɗum ko ɗum wasi o wi ɗo fa on, ko yo masire dow na yo masire. Ɓay si masirama de haray ko mana goɗɗo goo, Fii anndingol ko oɗa maana woni ko faanda e muɗum. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, o arsi kan kadi gollitirgol. O waɗa en yankinaniiɓe mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, yankinani jiyaaɓe makko ɓen, waɗooɓe ko moƴƴi, danda en ɗi kambaaji e sifaaji bonɗi sifaaɗi ɗo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Aywa. Ka suudu ni, waɗo hoddiraɗo, soynaaɗo ni. Aha. Hara waɗo min no faala juulde walla kanko no faala juulde. Hara mo alaa juulde on, hara o wattaake ɓanndu ɗum perewnti ɗen fof buumaaki. Haray no sella mo alaa juulde on ka o buuma hoore makko, o awraaji makko, honno ko ɓanndu ɗum hara ko yaltitaani. Ka haray ɓayna kanko woni e juulude, haray ella alaa. Ɗum ko arno ɗum koy ko ɓen soodante ko ɓe diwoy, haray no ɗuuɗi ka suudu. Haray no ella alaa. Ma ɗum ko ko jiɗi. Hannde so goɗɗo soodi wano paako ni, walla piyo e ñaametee ko ini, ko ɓuri kon walla nebbe wujjeteeɗe, haray foto ko e mum. Donc, alaa e tigi ndaara, buuma buy kono wonde hara goɗɗum buumaaki. Haray ella alaa e ɗum ɗon. Shukran. Ani ɓeeɗo ko lanndi, wano aaden e sonnaajo mum ka chambre maɓɓe. Oya no waali, oya no faala juulude. Jooni waali ɗon, si tawi hara jooni o buuma ɓanndu makko ndun fow, no woodi ko yaltiti. Ɗum waɗay batte wonɗo e juulude on. Maana jooni on tigi no juulde, sonnaajo makko no waali ka danki. Sonnaajo on e tere makko goo no yaltiti. Haray ko honɗum woni ñaawoore muɗum? Si tawi ka sonnaajo on waalori ɗon, kanko wonɗo e juulde, moodi makko wonɗo e juulde, gite makko ɗen yanata e makko few. Haray o reenaama fes, masalan, ko telen ɓaawo makko wontiri ma, ko telen ka nano ma, ka ñaamo. Ella alaa, ɗon no sonnaajo on woniri o, no woniri, kanko gorko on emo waawi juulude, wonaa ella. Kono noon si tawi hikko tengo ka telen ka haray o yi'ay mo, gite makko ɗen yanay e sonnaajo on, dagaaki ka sonnaajo on yaltintinna ka tawata ɓernde gorko on yahay ɗon haa o jiña. Son wonsinay mo. Maana wonɗo e juulude, ɗon geli ko no haqqille makko ɗen tabitiri e julde nden, ɓernde nden woniri ka julde o, ko noon baraaji ɗuuɗiri. Si ɓernde nden yalti e julde nden, woni e ndaar e piiji goɗɗi goo, to fayda ɓernde e gite yaaday. Ka gite ɗen yahi wo, fayda ɓernde nden kadi jokkay toon. Haray ko ɗum ɗon wonti woni miijaade. Si ɓernde nden yalti ka julde, woni e miijagol piiji goɗɗi goo, haqqille ɗen hucci ka julde fes, fewti nokku goo, haray tan ko feƴƴi ɗon kon, haray baraaji alaa. Ɗon non, haray ko non si tawi sonnaajo on ko yeeso wontiri, yo suumu ɓanndu makko ndun, wota o son won simmoodi makko. Ko non si ko gorko on kadi, si ko gorko on waali, sonnaajo on no juulde, kan kadi si o yaltintini piiji goɗɗi goo, sonnaajo on haqqille mo nden iwa e julde nden, si mo reeni ɗum no haqqille nden iwa e julde nden, ɗum ko naturel, ko tabi'i, ko non Allah tagiri yimɓe ɓen. Kono noon si tawi on tigi reena, ko wiɗen kon haray ella alaa e muɗum, ko ɓuri moƴƴude noon hara fen ɗon na yaltitin awra makko on, ɗimmojo makko on no rewde Allah no juulude. Kono haray ko tere luttuɗen ko yaltitata kon, haray ella alaa e muɗum. Landal ɗimmal ngal, wano ɗi bebediiji ko soodante koye paykoy, ko paykoy koye fijirta kon, haray ɗum wongol e suudu. On tigi juula ka suudu ɗon, haray ko honɗum woni ñaawoore muɗum? Koye bebedi hoyto sokkoy, to sokkoy koye ko jiwoy fijirta, ɓe piita ka ɓe piiti o, ɓe ekkito e muɗum, ani dankagol boobo. Ko heewi kon, ayay jiwoy koye haray koye hadda, koye ɗumanno, ko moƴƴinande koye paapu, ko ekkitagol. Ko noone e needi noon, koye ɗon hino dagi. Amma bebediiji moolanaaɗe njane ɗen, warete ɓe, woɓɓe ƴetta ɗum waɗa ka bibliothèque, Wani ko parira suudu ɗum. Hara ko njane noon molnaɗe, sa yi yaltita a yingi jooɗi, a sikkay ko bobo on waɗa nder ton. Ɗen no dagaki de. Ɗen no dagaki waɗugol ka suudu few. Yo yimɓe yo rento waɗugol iqtina ɗin ɗon, alɗinorgol ɗin ɗon, parirgol ɗin ɗon cuuɗi muɗum. Woni ka bibliothèque on tigi akki, woni ka hoore, coiffeuse, woni almuhimu ɗum ɗon ta yimɓe fijirɗo. Yimɓe noon, wallahul musta'an. Koyɗa, ella ala, imma tarattaba ala al ma'zuni, falaysa bi madmun. Si tawi hunde newnama yo waɗe, ko jillondiroy ton kon, ɗum no haray on tinangitirtake. Landal tataɓal ngal ko photo ji ɗin kadi. Joni, yimɓe no jarribora e o zamanu men ɗo photo. Tiragol photo, ɓe tawi no waɗi photo ji no cadre, no wengi ka salon, ma no wengi ka chambre muɗum, ma sifa wano ɗum. E photo ji no heewi wonugol e piiji ɗin, carton ji ɗin. Hande fayda carton mo sooduɗa, ma boîte mo sooduɗa, ka tawata photo ala ton, no fandi. Si ko paakuji bobo ɓen, hara ɓe desi ɗon bobo. Bobo ngarbuɗo, yani holla wonde awa, o ñaama ɗo tun o wani. Hara na ɗum ko publicité. Joni affaire commercial on no ɗuman ya feƴƴi. Ko waɗugol ko laba, faamina haray si ɗum ɗon a hutori ɗum ɗon an kadi ko ni hino résultat on. Woni joni, mimma ammat bihil balwa. Ko tawata tana hunnuɗo. A ka yaɗa o tana on ɗo. Ɓe ammat bihil balwa. Tana mo tawata wela daɗude. So woni ka yaɗa wono ɗon. Ko memuɗa o ko kañum. Haray metti rentade. Kala ko tawata a mara feere rentagol hande kadi satti ha feƴƴi. Sa wi a rentoto, a heɓay ɓittede e sonja e tampere, haray no yaafa. Allah subhanahu wa ta'ala o waɗanali en ka diina men ɓittude. "Ma ja'ala lakum fi ddini min harajin." Haray al haraj marfu an hadhihi al umma. Kono ko on wiyeten ko neɗɗo yo rento foddetaga. Yo huɗu Allah foddetaga. "Fattaqullaha mastata'tum." Hule Allah foddetaga. Ɗi photoji, yon tigi reeno ɗi foddetaga. Waɗugol photoji cadre, wenga. Hay hunde nafoore, hay hunde ala e ɗum. Ɓay, joni ko wiigol, ɗum ɗo komi hollu fewndo komi jombuno nene kaari, ko ni min wanno, on tigi nawyoyi inna, hay fewndo komi wonno suka, ayi kono no mi wawnono. Ɗum ɗon fof artirta. "Hayhata yarta'ibu zujaju izan fa'a, wa ya'udu shaykhun fi shababil furhadi." Woɗɗi wori si neɗɗo yahi ha o nawyi, o wontata hande kadi bobo. Hollugol photo ji yalna photo, ndaari hari ɗo hari mi furɗaali, ndaari hari ɗum ɗo waɗaali. Hunde ko nafata ala. Idan ɓadama kambaji pus no woodi e makuji Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ka o kambani tiroɓe photo ji ɓen e mbaadinotoɓe ɓen. Fi kala no yeddodira ko honɗum woni ko faanda toon, ko photo ji, lesaɗi ma, desinaɗi ma, mahaɗi, ka hayɗi caméra ɗi no naati e muɗum. E wi pullo Fuuta wi, "Mi naati, mi memali ko mi naatali ɓuri." Renta gongol ko yon tigi tawa photo ji ɗin ko ɓer obligatoire on tun, ko ɓer ɗum ɗon tun o huutori. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kono noon hatta julde sella, hatta julde sella e ka ɗin photo ji woni ɗon. Julde nden hara no selli, won tun ta on tigi hara mo ndaarude photo on himo juulude. Eɗen anndi e hadisul qiram, nene men Aisha o soodi e conci, tawi dessin hoy, dessin hoy no nder ton, dessin ji ko mari wonki. O waɗi ɗum ka ridoji, waɗi ɗum ridoji, waɗi ka dambugal. Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam ari juulugol ko faamoto kon wonde haray baafal ngal ko telen ɗon qibla makko on wontiri. Emo juulude wonde gite makko ɗen yana e photo ji ɗin. Awa, ɓaawo salmini, o wi, "Aisha, amiti anni qiramaki, fama zalat tumathilni fi salah," aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam. O wi, "Aisha, ittanan koye mboto hoye ma ɗo, koye ɗuma hoy ko waɗɗa ka ɗi ridoji ɗo, ittanan ɗum ɗo." Photoji makkoye on serali no présentanomi ka nder julde am, miɗo ndarude, miɗo andude. On tumate Aisha o ƴetti ɗum, o feppiti, o waɗi kumsasiji. Kono dali wonde ɗum ɗon hatta julde nden sella, nelaɗo fillitanoki ko julnoɗon kon. O wiyani julde an nden boni, joni mi fillito, ɓay amin juuli ka photoji ɗi woni hay mi ndaarimo. Si tawi on tigi reenaɗi, o ala e ndaarde ɗi, so won sinali mo, hatta julde makko nde sella. Kono ko ɓuri moƴƴude, yo taw hara photo ala. Mi torki Allah no hawren e sawaba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.